jettini Allah musidɗo meɗen o mo ganduɗa ko Aliou Koumi dariɗo darde nde ɗo o lomti hen ɓesgu Madina Gounass naaɓe fof walla o lomti hen dendagal fulɓe e dendagal Sénégal fof sabu hunde fonde waɗede ko goto fof foti wadde ɗum eyyi ɗum waɗi kala baɗɗo ɗum o lomti ko foɓɓe wadde ɗum ɓe fof ɗum waɗi noon wadde ko fof en o lomti eywa wonde mo ɓi Madina Gounass naaɓe noon ɗumne kadi ene ko yettirgol Allah banggue soɓe keeriɗo alhamdulillahi rabbil alamin so kadi fof eɗen duwo ɗeɗo golle puɗɗade yo Allah yettin ɗum ɗo ɓuuri no cikkiroɗen e kala no jiɗirnoɗen neɗɗo jogoto ko anniya moƴƴo o anda holto Allah gasnoyta ɗum heewi ko neɗɗo waɗi moƴƴere Allah bettiramo e nder moƴƴere he ko daɗi ko sikkuno ko taw ni omo andi e moƴƴere Allah kanko ɗum o ɗaminino ko ɗum omo jottuno kay ma Allah waɗanmo moƴƴere kono e nder hen moƴƴere Allah nde Allah bettirtamo nde yettoyo ha tawa kanko e hoore makko o ɗaminonoki moƴƴere nde ene yetto ha toon inchallahu taala eɗen ɗum ɗo ko toon fayi eywa ko o waɗani en noon trace moƴƴo kanko Ceerno Aliou enen ɓesgu Madina walla enen ɓesgu Sénégal naaɓe fof sifa kuɓtindinɗo ganden mawɓe ɓe ina ɗaccani en projet mawɗo wona wiide tan wonde mawɓe ɓe mbaɗi ɗum ɗo eɗen jetta Allah gasi en dañi hunde wona no gasirta hunde koko fuɗɗa kala ko ɗum mawni ko fuɗɗa heddi ko enen aroɓe ɓe ɓe ɗacci caggal maɓɓe ɓe ko holno jokkirantemɓe projet ji maɓɓe ɗi puɗɗunoɗi ɗum noon ko hunde yaaje nde ganduɗa ala ɗo haali hettuɓe to banggue diine ɓen nan toon ketti toon hettuɓe banggue économie nan toon ketti toon hettuɓe banggueji sakafa culture hunde fof ene jogui yimɓe muɗum ko enen fof noon ndendata enen fof ndendata gollata ewa ɗum ɗo nde gasa tawa woni e almuɓe janggunoɓe alqur'ana tawa ina mbawi taw mbawa darorade nder ɗo darde kono woɓɓe darano hen tawa ko fof ɓe lomti hunde koko lomtodirte pour yimɓe ɓe ƴetta haqqillaji muɗumen kañumen fof ganda aduna yaata tan ko ina waylo neɗɗo ko ma yaade e zaman a wiyata tan aɗa saggino e sifa mo ganduɗa sa sagginima hen ko ɗon caggata an sabu alhaali zaman ko kañum waɗata neɗɗo proposé ko foti wadde ko ɓenni ko yimɓe jaggatta hen holno naftororto yeeso kono neɗɗo tongotako tan ko ɓenni ko wiye ina haaɗa wasde wadde ɗum e ko arata ko ɗum ko tardude ko tardema molnaɗo deke enen fof mbatten haqqillaji meɗen jaggen ko mawɓe gaddi ko topirɗen diine men janggen ɗum gonen ko gonɗen ko tiiɗen hen janggen ko aduna o addi ko topirɗen ɗum jaaden e aduna so en mbaɗani ɗum tan en tardat ɗum ɗo ko e laabi muɗum enen eɗen gandi jangdeli meɗen ndi kewɗi hen keblaka woni e sifaji ko ganduɗa tawa ɗum so neɗɗo rewi hen ene yaadi e jangde aduna hesere nde ko jangde moƴƴere joguiɗen ko diine joguiɗen kono en keblaka lawol e sifaji won e sifa no eɗen jettoro e pandale won e sifaji ɗum ɗon hande alhaali namdima yen tonguiɗen ɗo on saaha mbawen yettade e fandare wona waylade ɗum wona waylade to banggue wona kadi waylude ko wonno ala ko naftorade ko zamanu addi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi almaru ibnu zamani neɗɗo ko ɓi zaman muɗum heewi sagginiɓe e nokkuji kewɗi cikka ma taw ko waade noon nde woni ko ɓuuri taw ganduɗa ka tarduɗo tan ko wiite zaman ko sifa Allah ko Allah addata ɗum so ɗum ari noon so ɗum waɗi imposé yimɓe tan sifo so ari tan anduɗan kadi Allah addi ñawore hesere nde ganduɗa nden ko fonde wattede haqqille muɗum joom haqqillaji en ɗum poti ƴettude ɗum naftoro ɗum e nder gurna muɗum en on saaha kala nde ɓe belsidi ɗum ɓe gacci ɗon avantage maɓɓe
ɗum noon enen fof mbatten hakkille pour wiide ganden eɗen gaccana nguru enen mbaɗana nguruji mawdi golle ɗe ina jaaji ala ɗo keddi wonɓe heen to média ɓen yo toppira golle muɗumen wonɓe heen e affaire witto ɓen yo goni alhaaliji muɗumen wonɓe heen affaire économie fofof enen fof gollen ko hollirde weltare e wiide on alhamdulillah rabbil alamin miɗen belti no feewi no feewi ewa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammad Nous saluons également la présence des membres de COD.